Moi je ne jure, c'est pas ceux qui viennent jurer sur le Coran qui ne connaissent même pas ce que c'est que le Coran. Moi je ne joue pas avec ça pour personne. Si je me décide, je jure sur le Coran, c'est fini. Laisse-moi avec le Coran. Moi je n'ai plus l'arrière-pensée. Moi je ne blague pas avec ça. Bien, ceux qui me connaissent me connaissent. Bien. Et ils blaguent avec le Coran, ils jurent. Comme ça, ils ne sont même pas dans l'ablution, ils prennent. D'autres sont dans le whisky, ils prennent. Donc, j'ai tout fait pour que Dadis comprenne. C'est que moi, je suis simple. Il ne risque rien envers moi. Et moi, je ne connais pas la trahison. Assalamu alaikum. Hare me yuri kam fokla lan lista do jam. Ala taw hare do jam. Be sikki be gayni yawde. Be sikki be gayni jam faade jamam. Fellutugol mabbe. Faamugol mabbe, andugol mabbe ko be woni e mun ko woni gonga, be trompude hoore mabbe, ibe ukkude hoore mabbe ko be wata yawde, ibe nabude lendi ko be wawata yawde. Mamadi hande o ala kongol, o ala teddungal, goddo kadi teddintamo, goddo kadi holota ko mo, moko ba holota ko mo, jangudo holota ko mo, intellectuel do hay e goto holota ko Mamadi Doumbouya. Kala feetudo iwtirdo baaw Mamadi Doumbouya be holli majjere, be holli angal hakkil, be holli piiji yewgol nabgol lendi ko lendi wawata yaltude, be sikki be dadoyay be gaynitoray no Tumba en gaynitorni. Tumba hande ka fewndiden do o darino e saayi makko fewnu ko dari, fewnu ko wayi wadde, fewnu ko innata don wayi ko kanko tigri Tumba. O darno o patino partout le mon fiyo Dadis wonu kalamu. Dadis hiyatano dum no, Dadis famatano dum no. En ala yewtude moɗa kono onon hiɗon andi hande ka fewndide ɗo kanko Tumba wonnoɗo darinoɗo fiyo Dadis Camara arko laamu. Hande Dadis Camara graciyama, kanko o yaltinama. Toujours Dadis kanko o yalti, mais Tumba hande naka prison. On landaki ko fiyoni waɗira ɗum no. On nani hay kanko Dadis Camara ko o wiyata ɗon wo yoɓe votan Mamadi Doumbouya, yo foore votan Mamadi Doumbouya, alors que non be détesti Mamadi Doumbouya gila hikka, gila mi manditi hora, mi yali fenande, mi yali hersa ko Mamadi Doumbouya, ko régime heɓata ha hewti Doumbouya, o régime Mamadi Doumbouya. O wona légal hande, o wona légitime. Ɓe wonɓe pagayde kadi hoore croix non, faminana Allah, kamɓe ko ɓe fewɓe alors que ɓe fenay woni. Hey, o Quran mo wonno huɗade e muɗum ɗo, o Quran himɓe ƴiƴan hibbi fiyo o Quran tabutu. Himɓe warama fiyo gonga ñiɓu, himɓe fellama, himɓe tufama, himɓe gite mum taƴama. Allah ko himɓe waɗaka jihadiji ɗi, ɗon andi jihadiji ɗi. Allah ko waɗaka o Quran yehi ha o tabiti payle ko gonga ko ma o tabita o tabutuno. Awa ande nde fenani nde jokkuɗon ɗo nde iwa gonga tabita lagene. Ɗum woni sellu, woni président Aliou Ba, woni président jo arowo, mais ñande gore ɓeɗo ɓe adday gonga kanka leydi meɗen. Son sikkiɗo onon ɓe ardiɓe ɗo iɗon jogiti pinka, on sikkay on wawa hulpinde goto kala, ma fellon ma nango kala wolo gonga wata yarde ni. Ndi leydi ko ma ndi yewtana e fi muɗum. A fawi jungo ma ko hoore Quran, sa andi a huɗoto a waɗata ta huɗo, ta wawno ara a huɗaki, a fami. Mais ɓaytun a hurike a respectale ko aadi ndi ƴettuɗa ni hakkunde maɗa e Allah, a respectale ndi aadi. Goɗɗo holota koma, janguɗo leydi holota koma, intellectuel jo holota koma, janaɓe ɓen kadi holota koma, parce que ko a neɗɗo mo ala konngol. Neɗɗo mo ala konngol no wawi wasa c'est à dire mi anda honno mi qualifianta on neɗɗo mo ala konngol. O neɗɗo mo fawitake confiance, ko neɗɗo wata ƴettu jikke ma fawa e hoore neɗɗo mo ala konngol. Kala mo ala konngol, kala neɗɗo fenowo, kala neɗɗo mo wolata gonga, kala neɗɗo fawo jungo muɗum e hoore Quran huɗo ronka respectude on no hulɓe ni ɓuri Allah. Kala ƴettiɗo aadi inna warata waro neɗɗo mo numɗa wa Mamadi Doumbouya, on watta jamais de la vie ta habbo ono développé leydi. Ko fenande wonɗo e muɗum, koye fenande wonɗon leydi ndi ko ma accito ndi leydi. Et puis mi wolanon ɗo Mamadi ku habbiɗo mo wallahi ɓe itte Mamadi Doumbouya, ɓe classe Mamadi Doumbouya ɗa doyi no ɓe ƴettirta no Alpha Condé. Ko waɗi jama on no andi ɓe légitima Mamadi hande, ɓe légitimatamo jango, ɓe jokkatamo jamais de la vie. Donc fewndo ɗo hiɗen e nokkure ko tawata en fof meɗe eɗen andi ko doole woni jama on. Sina ɗum Dadis Camara o wawitake graciede Tumba acceɗon, Tumba ɓe sali pat fi honno ko tawatan hiɗon andi hinde hande
himɓe wonaɓe ɓen warede on yii ɗo PV no warira no feƴƴiniri no yimɓe ɓen sikkuɗe ko balɗe makko ɗen lanni way c'est vrai si balɗe ma ɗe lanni e maaye mais hiɗon andi tigiri ko fi honnu fewndo kanko o suuɗinoɗo o yalti prison o yehi iɗon andi déjà nawnare nde wonde muɗum nde iɗon andi état de santé makko ala ko gerali ala ko jeejal fi yoɓe gracimo o ya o ñawdoyo ɓe sali pat ɓe nino ko ɗon o ñawnto ma ɗum ɓe sali pat ha o mayiri ni kanko piiwi hande ka fewdiɗen ɗo iɗen suti yimɓe wonaɓe militaire ɓe wonaɓe nangede yehe waro e yarak furiji maɓɓe wona joni dede ɗum no ala lanode en anda fi fonike men ge hande en anda fi fonike min ge jango en anda fi marwan en anda fi billo ba est ce que ɗo humpita nouvelle ji ɓen wattanila moƴƴa ndi leydi ko yimɓe ɓe fewa arde ndi leydi ko ma wakkiloɗen déterminé ɗen Mamadi il va partir par tous les moyens ɗum yowoni ko andi qui va rester éternellement au pouvoir personne vaut mieux ya waɗirde hakkil ɗo ɓe puusirma yara hoore nde ko waɗi Mamadi ñande laamu makko nguyani ñande laamu Mamadi nguyani encore une fois o wata yaade haynako ɓen guure makko ne foppo nangete waɗe on respect Laurent Doumbouya e ɓiɓɓe mum ɓen fop ɓe nangete ɓe waɗe on respect bonkiji maɓɓe ɗin ɓe he yoɓitoreke kaka prison si allahu lano jaɓi ɗum yowoni ko ɓe andi yowoni ko ɓe faami Mamadi Doumbouya ndaare Qur'an o lanni bonnude feere makko par ce que Allah yawetake Allah ko dow kanko on donc Mamadi Doumbouya o fawi jungo makko ngo hoore Qur'an o wondirani Allah taway way on hiiɗo kadi ka stade womo faminde womo huɗade on famali jamala guinen ko sama kala ɓe joki ko fenande ɓe joki o wonata jamais de la vie neɗɗo hooleteɗo haray wattanila moƴƴa Mamadi ti risque au gros bout sikkuɓe ɓen fijirgol Qur'an ko fijirteɗum tum ni yimɓe ɓe ala kongol on famali on yiire guite moɗon wanday ko honnume on no on wolande si Allah wala no jaɓi haray wattani ila moƴƴa fewndo ka fewndide nde jama wata goto tawto propagande CNRD si ɓe faala wona joɓɓingol tum arme ma waɗagol no ñande yimɓe lendi ñande peuple on déterminé immani ɓew e yiyande ñande si Mamadi Doumbouya wala ka pale ko jama on haɗi o ngo jippiro ha jon lanna si wona ɗo hanno joni nebi ko ngo jippiro lanna